أستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، شكرا، الحمد لله، حبا، الحمد لله، رجا وتاء، الحمد لله دائما وأبدا. هذا فيديو كم hande kadi mi waɗa alda ton kono ko 31 5 mai 2026 Iran wi'i wondema ɓe ala accord hay fus ko ɓe fottata kamɓe e Arabie Saoudite e ɓeɗo kan nani Amérique wosinatuma condition ji ɗin fo timmi boyno wullude wondema wata ɓe jaɓo ɓenni haysi goɗɗo hulal ɗum ko waɗata ko waɗay kono hay goto ɓe feppata e Amérique ala ko ɓe yewta si wonatuma condition ji ɗin fo timmi ɗo noon si pirama duuɓi wulure ɓe hulata ɗum ɓe amata ɗum ɓe ala ɗum kulol o sitti ɗo ko ɗiɗo wonno ko américain ɓe felluno ka jolɗe ka ley pelle maɓɓe Israel yawno felli ɗo kañum américain ɓen ɓe holli wondema ɓe fuɗɗike uddutude o sitti ɗo kaya ton ɗo ni ɗo hari ko gudoronji waɗa ɗo hari ɗo ko piiji natirta ɗo nata ɗo yaltoya combien de kilométre ko ɗo ɓe ari ɓe felli kono kaka dambuɗe hay fusi memaka nder ton hay fuyi ɗo américain ɓe ɓen tigi wi'i wondema wo Iran fuɗɗike uddutude ɗo ɗum noon haray no wodi ko firi wondema goɗɗum ino nder ton semmitike ɗon garen yewten fi ɗo F-15 ka F-35 avion fellowo jaɓɓitotoɗo ko fella ɓurɗo tiiɗude tawaɗo e tiiɗude ɗen e nder Amérique ko nga'al woni ko Iran bugi duru hunko yona e fu lanci fi maggal fes bonni fi maggal ko fen ɗo ko ɗum ɗo wona e wolede lanci fi maggal few hande joni noon goɗɗo anda ko honto Amérique moƴƴiniri ɗi armuji mum kañum tawi armu maɓɓe ɓurɗo sattude prix wo armu maɓɓe ɓuraɗo mantede wo armu maɓɓe sodaɗo million de dollars wo so hewti Iran bonnay fi makko no hulɓini so jentitike fen ɗo wano français ɓen ko ɓe woni wolde ko benno kan gayni wolde fes ɓe gayni wolde fi Iran si tawi avion wiyaɗo no kelɗi wo avion wiyaɗo no tiiɗi wo bateau ko wiyama hulɓino so hewti Iran wattinay fi makko haray ganda par ce que wano avion ɗo kun oɗo woni ko F-35 on woni ko F-15 on ɗiɗo hay sa buggike kural nde no ɓaɗo avion on ka wonɗa ɗon taw o sofay avion ka wonɗa ɗon o vibray avion ka wonɗa ɗon écran on yeeso fop mboɗo ngon yeeso wojjay signalay waɗa hito on tumati ngal jippo ma ngal ƴawa ma ngal tourna kono le de woday ko waɗi ko ngal ɗo Iran woni ko lancane Amérique ni bateau go hino ton kadi bateau américain ɓen kadi on jarama no wonɓe wadde kode ɗen yo weltana on no ba bateau wi maɓɓe go kay ɓe lanci ɗum mi addale vidéo photo mum on ɗo kono ginɗon kañum kadi ɓe lanci ɗum ɓe inni ko kala bateau ɓay tum o andi Amérique tappanno ɓe bateau wal go bimbi wonno ngal yaltude wonno ngal arde ka port maɓɓe awa kamɓe kadi ɓe yettike ɓe tonginaligoy yo gandi Iran système maɓɓe ɓe jaɓata ɗaɓɓutude kono sa ɗaɓɓitiɓe ɓe accantama ɗum hay balɗe ɗiɗi ɓe accata yiɓe eɓɓindi ɓe ala ton gade ɗum piiji ɗin hino ngaɗi ton feƴƴi ko feƴƴiti on tigi no yurnade kono piiji ɗin no ngaɗi ɓe wi'i dey wondema kamɓe Amérique ala ko ɓe halda hay fus ala ko ɓe yewta hay fus ɓay tun Amérique ko fenoɓe fusi ala ko ɓe yewta hay fuyi
be ala ko be yewta yo be ala ko be wona d'accord kadi si wona piiji din di timmatis piiji din ko hondu uranium mabbe on ko kambe jeemo kambe ande honto wonata do be fuddade do be gayntude gollugol bay Amerique wi o video mo kupunden nane tay futuron yoni Amerique ko wi no do wonde makambe ko Iran yettay sibe feppay be yettay uranium on be watta shoke mabbe be yada e mon Amerique be no laba beno laba joni giddi supreme ji ko giddi be njelo wara do fi dum ko yimbe njelo wara fi dum do on tumati Iran preparaki wanoni be hebali gandal wanoni be hebali wallobe wanoni tawata dum don on fo woni joni dum don ko yo ko ilip mentiki si tawi Iran jabi dum gilan den nyande mi wolata fi Iran sibe jabi dum mentiki mi dandi dum nana faybe mana lo raybe mais ko gerde communication ni astaghfirullah sibe jabi dum hay enen buyi wonbe ndarde do fi Iran en selay fesen ndarata parce que ngande hare ko be tuta nyamta joni si woni yimbe mabbe warama leydi mabbe no wodi ko ka bonna fi dum do milliards mabbe kambe ka gobbe gollata don ka gouvernement mabbe no wodi be ala jettude hay salaire sabu tunno be wallenira mbudi be mojjina ko wona mojjinede be dabba hijabu e be wonbe mojjinde ko wona mojjinede be golli golle mojje ha hewti fewndo do tay o uranium fewndo do ni ko seeda tun heddi haybe timmina ko dabba kon fo paronto ba armo kala mabbe faala be mojjinay be wawa no Pakistan parce que Pakistan no budi be ndel lowre dom Pakistan gaynino dum nebi hari ko Pakistan e kambe kanyuma e libi ko do be onno ba be dimbimo be hulbinimo awoni joni kanko renonsi bawo renonsi o yibe warno mo hande ko dum do wodi ko dabbe ko dum do dabbe wodi ko goddo jogi to hara ko peyi yaado ko peyi kendejo si tay non kambe be yangi ke ha hewti fewndo do tawi ala ko be wada sina jonnugol dum do Amerique nyande be wadi dum wo min on hara no wodi ko mi wola goddungo ma mi ferma pas on few kono hara mi wola ta fiira Iran wi jonnata fes dum non no wure no maye déjà me mo iris hay si be ni wada do risi jabata risi ko wiata wonon bay ko hudabe ko aduna fo dabbi ni ala ko aduna fo dabbi ronki ko onon alla okkori dum peji binde mon do hino do dolle peji jelo woni binde mon wano risi ni no wodditi be seda ris no wodditi be seda kanyum e Kazakhstan kanyum Uzbekistan na yewtere men no metti yewtude be do fo hino wodditi kambe Kyrgyzstan be do ko wodditi be mabbe benni seda kono be do fo laawi no wodi hakkunde mabbe tawata na ko satti kono ko buri be badade kon ko buri be honno ba hurndutude kon kambe hurdutuben ko be wonde kontude do Turkmenistan hino binde mabbe Kyrgyzstan hino Turkmenistan hino binde mabbe Tajikistan hino binde mabbe Afghanistan hino binde mabbe Afghanistan ko 1500 km woni hakkunde mabbe Pakistan do windake Oman 1500 km no Oman ko 500 km pardon 500 km Emirati Arabini 500 km Qatar 900 km Bahraini 900 km Arabie Saoudite windake Kuwait 586 km Iraq 300 km don no badi ha donc dormustu woni hakuna mabbe Jordanie 1300 km Syrie 1130 km hakuna mabbe Syrie Turquie 2100 km Armenia ben don kay no binde don Azerbaijan ben don kadi hino binde don Georgie be do fof hino tourni Iran be do fop ko ni wadi ni Iran no hakkunde be do fop ala ko Iran jogi ko sinawa no Pakistan ba he Turki jogaki ko Iran jogi do kono si tawi woni Iran katike ha Amerique
loti mi yarni be njure kine ha be jetti dum do be nabi arabi anda ko be dulle benni be watta few benni be wadata donc ramin non ka kike de mera no mi gainita on video ko mi ari gainuto gol doni on tigi yaha wada ko heddi inshallah on tigi walo aray mi salmini o Mourado Kenderu onon bebe angola yon salmina lagine no salmina 50% wonbe ndar de passion Sénégal no weltana Côte d'Ivoire Sierra Leone Liberia no weltana Ghana Gambie Cameroun Guinée Équatoriale kadi kanyuma Australie Amérique Europe do no salmina Madame Mariam Sirabari no salmina ben ko be labe jodi be hamdallahi dun ko Conakry yen torani dua Madame Mariam Diallo gila Bruxelles operano be ha joni gasali haray yen torani be dua hibe landi dua kadi ko wonno be ndarudude men do piji ko ne fejjude do ko be hidi dum Mourado Kenderu aray en torani ke be dua yimbe me wonbe Brazil be no salmina wonbe Canada be no salmina Angola kadi fahin Guinea Bissau be salmina Mourado Kenderu ono wonbe do ben fona o ma o kala mo en wowlaade fi mum do ande ko on do wolden fi mum parce que piji din on tigi no wawa yejjutude kono haray bernde mun no e mum on foppuna o ma o se dun tawdi en tampere yo Allah lando ngittu yo Allah wado yimbe rewobe Allah hara ko diina ka Allah di yarli kan wada yimbe kende be tabintina berde men den e ka diina Allah kamawbe men ben accuno en e mu'un diina l'islam be kabe mahuno en e diina l'islam ye weltani karamo ko be men be fow pet gonga be mamum ben wombe woni ko ustazujo ba woni ko karamo ko jo fuuta ba ko torote den ko Allah fottimbe e foppu yen weltani be kala jangudo Qur'an kala wi do gal Allah wa gal Rasul yo Allah wadu harako ko Allah hidi yarli wonden e mun en fow juutina balde mojjina battani hibbindira berde men den enen lagine peeji hedditidi don din hibbindira berde Fouta Diallo gila yettoje den fow woni kaka mbayla o wodi woni kaka juulirde woni kaka dudal tum woni kaka ngesa woni kaka wuro kala ka woni wadan yimbe keldube yurmondiren wallindiren selen oda ko dun do ko dun don ene woni bit men on ko dun do woni ko hulan den ko dun do woni ko faala den yen feppu en foppo wonen hunde wotere waawen jogitaade rewbe membe waawa jogita en duyta de cerge wonde hakkunde men enen e rewbe memben wada en yurmeteebe be kambe kay be yurme en Allah ko ren bibbe nafobe aduna ila kara hara wana bikko gono yalti yalla danbe bona koydon aray ko dun do wonno ko addilan si tayna goddo faala jawde o wada hito aray mi acciray ni aray on fo yon salmina aray jango kadi si goddo non faala jawde juste pour quelques minutes on tigi no wawi jawde aray ko Ba Mamadou Sali Fuutankejo jibina do telemele burdo jodagol Conakry fendo ni arsike makko no accitira heede Europe do Espagne dum ko Catalonia Barcelone on foppu yon salmina wona o ma o vive Iran Diallo Lamzo mi salmini ma Mourado Kenderu Cerno Ba bonsoir Mamadou Alimo Diallo vive Iran Ibrahima Sow on salminama frère Agibou Cerno Agibou Diallo mi salmini on hande en jonna inde o video men
Monsieur Mamadou Aliou Diallo kanyuma Monsieur Ibrahima Sou kambe wonɗen baba teddungal o video ɗo ko teddungal maɓɓe o video ɗo kamɓe innitira aray si tawina goɗɗo ƴawata en accirini si tawina goɗɗo ƴawata en accirini tawi goɗɗo ƴawa ma ƴawde dans quelques minutes aray yon salmina Mourado Kenderu si goɗɗo no faala ƴawde min ni mo wawi ƴawde homben ko ɗum ɗo heddino e video nane mi kontani on ɗo yimɓe taariɓe ɓen Iran ɓeɗon foppo heɓali sina Pakistan ko Iran Allah okkiɓe kon Allah okkiɓe histoire juutuɗo jano ɓuri no metti wolde histoire maɓɓe no ɓuri Égypte no ɓuri Kenya no ɓuri Éthiopie c'est mille ans duuɓi guluuji 5 histoire alamoɓe haɓidali ka aduna ɗo ɓawoji gilay romain alaɓe ɓe haɓidali kamɓe arabuɓe mi anda ko mbende fo aɓe haɓidi ha joni goɗɗo wawali ɓe ha ka won ɗo goɗɗo wawali ɓe donc ɗo kadi le fenɗo ni ko kamɓe wawi ɓayi ko kamɓe wona e jeejede mi wolani no woya video nane wondema o tan wi wondema yahnayi ɓe si tawi ɓe udditali dormus aynayi ko kamɓe jeeyi ɗon ɓen ɗon ko risi tu garata régla fi maɓɓe ok joni ɓayna goɗɗo ƴawa yara mi acci on wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu fikum wa anni amin